yamde jetti silmaji capantati Conakry to leydi Guinée yamde sappo silmaji capantati Paris oɗo saha woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen de hannden to leydi Soudan toon yimɓe uddinaji jalti talatare kengen majade e ley galluji kewɗe hollude fa hanna jiɗa konunke ardo leydi ndi ɓe majiɓe e noddi konunkoɓe koota e leydi dakorde mum enna civil enna totte laamu to leydi Burkina Faso inde jagorɓe heeɓe gouvernement leydi ndi nantinama jamma hankin e suudu télé mawdu Burkina Faso ɓe jagorɓe ɓe nogay e taton tawtude horeji jagor leydi ndi rewɓe joyon e konunkoɓe taton ana tawa e ɓe suɓaɓe ɓe horejo leydi Ukraine Volodymyr Zelensky ana noddi leyɗe e pelle addunaru ndu e ballal ɗe balla kalisi yalla Ukraine ana heɓa no golliri e hitande warore nde. Hannden yo alalbare nogay e jeegom lewru sappo ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi tedduɓe heeɗiɓe RFI e fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi talatare kengen to leydi Soudan majireji ñaldi yimɓe ujunaji jalti majade hollude fa hanna salare mum enna konunkoɓe ardo leydi ndi immade atbara ngallure rewa leydi ndi ƴaɓɓorade wadde madani ngallure hakkude leydi ndi tawtude gueɗiraf funnangue faye yottade e ñiala ɗum woni hirnangue leydi ndi foof konngol gotol majitoɓe mbuufi konunkoɓe koota ele dakorde mum enna civil enna totte laamu jantore Minati Diallo. Majireji kenyen ɗi mawni sabi wana kartum tan ɗi ngaɗi ɓiɓɓe leydi ndi jalti e bangeji ɗi fufo neɗɗo goto maayi e ley ujunaji seppoɓe ɓe e wi cawrowo suudu sawrirdu on durman ɗum caggal nde mobile policiɓe yaaɓimo laamu civil min jiɗi min galda e laamu konunkoɓe ɗum woni yoga e kongiɗi ɓiɓɓe sudanaɓe yaltuɓe seppure gilla beete law kenyen gullanno e laawi leydi ndi gullali malfe nanaka kenyen e leydi ndi e wi seede en fey so tawi konunkoɓe kañum e policiɓe hewɓe ana tawano e laawi ɗi ɗum caggal nde leydi aduna ndu gaɗi noddago e darnugol nawtaragol policiɓe ɓe kure e seppoɓe e leydi seppoji kenyen policiɓe ɓe paɗɗi gaz kaɗɗo e majitoɓe ɓe uddi laawi mawɗi naɓoji e galle walla morgal Soudan nokkuɗo général Abdel Fattah al-Burhan tawa hitande hiɓɓi kenyen ko général Abdel Fattah al-Burhan samminiri laamu civil mo Abdallah Hamdok ardino gilla nden leydi ndi heɓali gouvernement tafon miccintinde gilla konugo ɓanti ardagol leydi ndi DR waɗali wakkati fufu ɓiɓɓe leydi ndi ana gondi e seppoji e leydi e hitande ko yata yimɓe 119 maayi e ɗi majereji e wi sawroɓe leydi ndi haala cadde won to Congo Kinshasa talatare kengen ton jonde waɗi hakkunde leyɗe fedde ɗum woni CAC ɗum woni leyɗe fedde ɗum woni hakkunde mbiyanno leyɗe tan hakkunde Afrique e dow kabaru cadde caggal hono majireji gaɗɗi toon yonta ƴaɓɓinde majireji caabiɗi mayde e yimɓe capanɗe e leyde jonde kengen horejo Congo Félix Tshisekedi kanko mo tottama mo tewta mo waɗa dow kaldal yalla deƴƴere politique ana heeɓe toon to leyde Tchad to Burkina Faso ton jamma hankin inde hono jagorɓe heyɓe gouvernement keso laamu fadde o leydi ndi andama dental mabɓe yo jagorɓe nogayon e taton e tawtude du hoore jagor leydi ndi ɓe foof inde mabɓe noddama e lessude télé mawdu Burkina Faso hankin heɓe goni ɓe jagorɓe heyɓe o gouvernement keso Boubacar Boli yimɓe nayo tawanoɓe e le gouvernement mo Albert Ouedraogo wakkati laamu Damiba nde jeccoken addinama golle muɓɓoy e ngal laawal yo Basolma Bazie o laatoken batta halfinaɗo golle laamu Olivia Rwamba o addinama e darande gollidal hakkunde Burkina Faso e leyɗe janane e tawti Robert Lucien Jean-Claude Kargougou kanko wonno jagorɗo halfinaɗo cellal Burkinaɓe e fa hannden Aminata Zerbo mo Saban kanko daranta hunde fuu ko natanta nawtiɗi kesi ma biyen ande kese hono ko haɓɓodi golle humpitinde kibaruji e tawti golle fina tawa nde battare laamu halfinama gorko laatinoɗo addo suudu télé mawdu Burkina ɗum wonno Jean-Emmanuel Ouedraogo limore yimɓe gouvernement mo Apollinaire Kielem yo yimɓe 23 e le maɓɓe konunkoɓe nayo no tawa ɗon e rewɓe joyo gouvernement Burkina Faso anditama jonin kay ko burkinaɓe keɗi e jiɗi tan tawa gouvernement keso o golla fa jam e ndenagu e yecco watta Burkina Faso. Boubacar Boli, Ouagadougou, RFI. to leydi Niger ton altinere ƴaɓɓinde nde police en ɗiɗon mbarama tamu
caggal nde dakorde mabbe hippa jeddono wobbe e warbe hippade be kayndu mbarama e fiande nde tamu yo nokkure nonno nde wadda kerol hakkunde leydi Niger e leydi Burkina Faso to leydi Mali tondu do wadda kerol hakkunde leydi Mali e leydi Burkina Faso talatare kenginde konunke goto leydi Mali goto warama caggal nde mobile mudum yebbi bombode tufande dum wadi hakkunde mahu e kucala de ngal don diwalla woni e do kerol hakkunde Mali e Burkina Faso taton wobbe konunko be Mali du barmi non woni no wi hono seedibe dum e bangal konunkobe leydi Mali to leydi Guinea e tonno sariya warngoju noga e jetti jena bordo hitanu didi e jenayi ana jokki talatare kenginde podondiralla mbiyanna lural wadi hakkunde avoka en bangeji didi e fewde hono e kabaru woni waro hore fewde e neddako avoka en tumabe be ana tewti hono den don tobbere wartere e tumande pawade hono beedo kono ko be darnabe yeso sariya avoka en tumba jakite kanko wonno e hedede ben don kolitiwide dum hanande wonno suudu sariya mawdo Guinea ana salino dum jantore Mamadou Adama Diallo ko e nder ko Abbakar Tumba Jakite wona e landede ko andi fiidi wargoji Maître Hamidou Bari avokajo lorribe landimo simo andi ko feƴƴi konka e stadi no yowiti e war hoore fewnde neddaku ado jabade tay awkabo makko ben yetti haala be wi fi dun tajanoma kono Maître Hamidou Bari no ka woni don on andi si tawi be bornoto be teni wano police wano gendarmerie wano militaire e yahi be tawi be bornota ko ben teni be ti wonkiji mabbe be dolibe be barmini wo dum ko inete dum waro hoore fewtingol neddan ka kono bay sari on no newni yeso o do suudu nyawirdu yo kadi men daru sibe artiray on crime contre l'humanité. Maître Lansine Silla avokajo Tumba Jakite wi sariya wonnodo on sahi ujune didde e jeenayi e sariya fewndido on wona gotum fi on waru hoore fewnde neddaku ittanoma. Nous voudrions vous dire que meden fala o wi'ude ngal landal ɗon gasi ngal gasi ɓayru suudu ñaworu mawdo wiyetelo cour suprême taƴi ñawore ko yowiti e ndin kaydiri tumande fi ɗum ɗon gasi fes awokaɓe tuma ɓen fof halduno mo kala yo lando kiliyam mum kono ɓayru e nder haala kan Tumba Jakite hino tuumi ɓe wondi ɓen kaso ɗum ɗon boniti awokaɓe hedditi ɓen fof landotom hande e noga e jeego lewru sappaɓuru ujune ɗiɗi e noga e ɗiɗi. Mamadou Adama Diallo Conakry RFI. to leydi Guinea fa hane timmode yontere ƴaɓɓine nde ɗen miccito majjireji gaɗi Conakry lamar leydi ndi le majjum yimɓe joyonno mbarano alal bare hande nde dental FNDC noddunogal ɗi majjireji noddi hande julde e du'aw du'anade kala hono warabe e di seppoji to leydi Ukraine horjo leydi ni Volodymyr Zelensky kanko mo noddi ballal mo noddi leydi adnar ndu balla yalla leydi makko ndi dum leydi Ukraine an heba kalisi dum o golliri e hetane warore nde jantore ummuba e biol Volodymyr Zelensky ko mabe jetta pellita fi uddugol de jolde mabbe dum ko fi di perdidi Kiev hebi ka sakkiti do ko fati e mbudi sabu dakagol de hare o hoorejo Ukraine holli ibe hani hebugo fimu miliyaruji 37 buudi dollar din ko gollitiroyteedi fi joddi janginobe safrobe jokkere endan e nababe fowtagol Oleksiy Chernyshov o jagordo halfinado bantal Ukraine no holli be hana habbade hande hare darne sibe wattito leydi ndi o beedi hibe hani darnitagol Ukraine harabe wawa e jabbade kala falado argo golla kamabbe hunde wawainde wallitade no be duitira de nyamale wonude e hore mabbe no nebiri wo ko nonde nyamande be dirta tiidude ko dum holli Werner Hoyer horejo bankiru bantal Europa Olaf Scholz chancelier on Allemagne kan no wi Ukraine no wawi holorde mofte windere duubi hewdi fi wattitagol kamabbe ko non o yesojo banginiri e nder tumbondira wadungal to Berlin to leydi Ukraine ton fa han alal bar hande nde kanko Umaru Sissoco Mbalo horejo leydi Guinea Bissau arde do dental CEDEAO o doma ton to Kiev lamoɗo Ukraine omo hande yewtidinde honorajo makko Ukraine Volodymyr Zelensky dum hande ne wadan caggal talata kengen omo tawano leydi Russie ton tomo jododi e Vladimir Putin e dardude dum tewta kaldal yalla kawral ana hebe fitnaydi ndaro ton to leydi Ukraine teddube on jarama enen do seeda e jokkitade kedde kabaruji di
yamde jetti fawi silmaji capan e nayyi ɗo ha ele suudu haalirdu RFI e fulfulde bisimilla moon e jokkitade kedde kabaruji ɗi fuɗɗire tafan yeftere coftal ɓalli e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. mi salminima Abdoulaye. bisimilla e kabaruji coftal ɓalli en puɗɗiran Ligue des champions to leydi Europe. noon garten e nde jantore Abdoulaye Diallo watude kawre du Ligue des champions hankin yoga e ɓiɓɓe Afrique manama golle lobbe hankinden Abdoulaye hono Sénégal najo Abdoulaye Cheikh mo Maccabi Haifa caggal nde o nanni mbadduji ɗiɗi fay so tawi diɗal makko o jahiti yeeso Paris Saint-Germain waɗuɓe ɓe jiɗɗi ɗiɗi en keɗo jantore nde. ngal dawal gaɗanal e kawral hakkunde maɓɓe hanki e Maccabi Haifa Paris Saint-Germain foli on kippu mo Israel loggi jeeɗiɗi e ɗiɗi e ngal tiɗodiral o lato ballon Sénégal najo mo Maccabi Haifa Abdoulaye Seck naadi loggi ɗiɗi ɗin Léo Messi naadi loggi tati Kylian Mbappé kañum naadi ɗi ɗiɗi hakkunde Real Madrid e Leipzig kippu mo Allemagne ɗon ɗo Abdou Diallo Sénégal najo woni ko kamɓe foli loggi tati e ɗiɗi Milan AC foli Dinamo Zagreb loggi nayyi Chelsea ɗon ɗo o ɓiɗɗo Gabon Aubameyang fijata foli Strasbourg loggi ɗiɗi e gotel ngel Adamo ɓiɗɗo Nigeria naadi Juventus kañum folama loggi nayyi e tati e tinodiral hakkunde maɓɓe e Benfica hande Bayern Sadio Mané Choupo-Moting hawrata e Barcelone Marseille kañum tawoyay Francfort ka maɓɓe ɗon ɗo Ajax hawrata e Liverpool Mohamed Salah. Abdoulaye Diallo kawre goɗɗe du jokkan honno hakkunde Tottenham e Sporting Atletico Madrid Leverkusen Naples e Rangers fa joni ɗo Afrique Abdoulaye Diko fandu Bichoker piiɗi fade timmode ana ayka hannden diɗe kawroje ɗe en woni andeteɗe du ngale e wonno ko jokkata e demi-finale mbi'en finale ɗon piiɗi timmode Maroc e Égypte kawran etodiran yamde 14 yamde 13 to Maroc piiɗi nawɗi ana keɗa caggal nde Maroc yaltino Égypte e kawre hitande faltinde e Sénégal wonuɓe yeeso guɓal muɓɓen kamɓen piddan e Mozambique yamde 10 Abdoulaye silmaji capanɗe tati caggal ɗen ɗon kawre andete ɓele woni fiddoɓe aljumare noga e jeetati ndu lewru to Burkina Faso toon en Abdoulaye hono ko aykano doginere pucci jamdi ko waɗata toon hitande e kala fu ɗum ɗon en firtama ndelle hono yimɓe hannoɓe hawrude e ngo eto heɓata latade e caggal ande halfinaɓe golle ɗe kolliti rafindenago ko wawi fonno ko haɗata hono ɗe kawre waɗude hitande hikkande Abdoulaye a jarama koɗo men hande to leydi Tchad yontere ƴaɓɓine nde yimɓe capanɗe mbara e limajireji temmeɗe woɓɓe du mbarmi lundiɓe laamu kañum en noddunoɗi seppoji fa kolla metta mum en fewde e ardiɓe laamu faddewo ngu lamdulɗi goni ko saabi so fitnaɗi e jotti fani hoɗum hen du ɗum battinta e mbaadi laamu faddewo Tchad koɗo meɗen hannden yo docteur Sali Bakary jangguino université e kertaniɗo tarik omo e fandu haala Ibrahima Timmi Ba. Docteur Sali Bakary mi salminima. Wa aleykum salam mi yettima jur sekoma mi yettima ko adi fof an ko a janganɗo tarika ko a wittotoɗo e nder université ji Tchad awa hari sifango wargo waɗugo ɗo e nder ndi leydi Tchad hari ngo waɗi e tarika ndi leydi walla ko e fuɗɗade ɗum ɗo woni ko larani ƴamol maɗa aranol ha tariha lesdi Tchadi oho hunde ko laati 20 octobre 2022 ɗo bana majum kam waɗay amma ko nandi bana man waɗi ko salino to wakkati laamu président François Tumbal Bay 16 septembre 63 man tukati manifestation man waɗi ɗo man bo gomna soje en mbari yimɓe jur. Docteur Sali Bakary adu o fitnaɗo waɗude hari mofte windere no jogani laamu faddewu Tchad hoolare hara o alhaali luttiray ni walla o wayloto communauté international wallite lesdi Tchad jamu wato dialogue timmi balɗe caliɗe nda bo ko latti nde lewru man dun ɓe kam communauté international kam noy tammi wadgo ɓe kocanni ko ɗum koye mbiyata charte uji dow lesdi Tchad na dow gomna lesdi Tchad na walla ɓe jeeɗoto te ɓe koci charte uji dow lesdi gomna Tchad gam ha ɓe belna peuple ɓerɗe wato peuple nana belɗum ɗum warti ɗum muskila e te mbi bo en daratoɓe peuple ɓe acca gomna boɗo bo ɗum wartani ɓe muskila wato ko waɗi gam communauté international marni ga ɗum mari haaje lesdi Tchad bana Tchad mardi haaje ma gaɗo kankam bo ga ɗum mari haaje lesdi Tchad ɗon nden kam communauté international kam ɗon nder position ko e mbiyata en français
une position équilibriste sey ɓe keɓa ɓe mbolla bolide dede jahanande gomna e bolide bo dede pottanande bo peuple. Laamu faddewu Tchad e lundiɓe ngu laamu no willodirde o fitina mo kala no wiwde ko oya waɗi ko feƴƴi ɗo o war hoore waɗɗo ɗo an yi'ango maɗa kombo saabi ɗi fitinaji. Wato non daga hunde man nde laati ɗo jotta to goɗɗo nanan opposition politique to nanan gomna moy pat wiya ɓeɗo gaɗi e bo mbiya ɓeɗo gaɗi. Min kam rayuwam kam wato na ɗum wakkati nde yimɓe joɗoto mbiya nda o waɗi ni walla ɗo ayibi o ayibi dialogue man timmi ɓiɓɓe lesdi Tchad pat ɓe andi le 20 octobre ɗo manifestation tammi wadgo ƴammol aranol kam ɗumejum gomna man waɗi ha haɗa manifestation man wadgo ɗo amol aranol. ƴammol ɗiɗaɓol bo ɗum ɗumejum opposition politique ɓen wiyateɓe acteur en de la vie politique tchadienne ɗumejum ɓe gaɗi ha ɓe kaɗa manifestation man wadgo. ƴammol tataɓol ɗumejum ɓen ɓe mbiyeteɓe force vive de la nation tchadienne daga société civile man daga yimɓeji association daga ONG national ɓe fuu maɓɓe man ɗo ɗumejum ɓe gaɗi ha ɓe kaɗa manifestation man wadgo. sakko ma bana to goɗɗo ɗon ha Tchad ɗon ha lesdi Tchad ɗo daga dialogue man timmi ha waddugo ha fitinaji man puɗɗi ɗo lesdi Tchad ɗon mari muskila inondation ji jamu wato ilamji ñaami yimɓe ha nder capital ma ilamji ñaami pattule fombinaji ɗo pat ilamji ndiyamji ñaami yimɓe ha fombina lesdi Tchad ɓe mbiyata sud lesdi Tchad guure mawɗe mawɗe ɗo pat gese pat ndiyam ñaami calaje gibbi yimɓe ɗon dow laabi tan wato ɗum fuma ɗo ɗum yiyata ɗum fuma ɗum muskilaji mawɗi muskila manga wato yimɓe ɗon nder muskila inondation probléme climatique fayintanda crise politique ngaɗo bo nga wari nga nasti wato yimɓe acca wigo nda oɗo waɗi yimɓe ɓiɓɓe lesdi Tchad ɓe jogotira ɓe kaɗa hunde ko nandi bana ni kam wadgo fayinta. Dr Sali Bakary fedde waɗan tefore e hoore o alhaali e hoore ɗiwargoji e pi'ol laamu faddewu Tchad kuugal nden fedde laɓɓinan ko saabi ɗiwargoji. non nde gomna wi waɗan commission d' enquête nationale ha laara ko salino man laara ɗum ɓen auteur haala man to hunde man nde seyniyam c'est normal hunde banni to waɗi kam sikkita dogga yimɓe daara travail commission enquête man et puis yimɓe waɗɓe ayibe man ɗo e yaara ɓe sakkitaji ɗo kam c'est normal. Lamdal sakkitingal docteur Sali Bakary noy kuugal dental leyɗe wuddu Afrique wawi waɗude e hoore o alhaali. Yimɓe CAC be yimɓe union africaine be yimɓe communauté internationale e fuu maɓɓe ɗo wato sai ɓe paama hunde woore na hande ɓe puɗɗi daradago be lesdi Tchad ngam ha lesdi Tchad heɓa jam wala ko waɗaka wato wala réunion ji ɗi gaɗaka wala conférence de paix nga waɗaka wala ceede ɗe gaddaka lesdi Tchad ɗum fuu man ɗo résultat man ɗo nda en daari no ɗum wayi ɗum fuu man ɗum haɗayi lesdi Tchad vivugo ɗum ko yimɓe daari le 20 octobre. lesdi Tchad ɗon mari haaje ɓe koca ɓiɓɓe lesdi man des universitaires yimɓeji société civile des artistes ɓe forma ɓe sur la gestion des sorties de crise. muskila manga nga lesdi Tchad mari jotta ɗo wala tchadien en noon marɓe expertise ha gestion des sorties de crise noon yimɓe communauté international e poti e mballa on ɓe ceede e poti e mballa on ɓe expert en e poti e mballa on ɓe idée ɓe stratégie ɓe mécanisme kamɓe réalité lesdi Tchad ɓe anda min ɓuranɓe andugo réalité lesdi amin min ɓuranɓe andugo complexité irmaji ndi lesdi Tchad wontiniri wato ɗum ko expert jo tchadien larata expert goɗɗo fayre fota e laara. Docteur Sali Bakary mi yettima sanne a jarama. Sogo majjor mi yettima. A yettama sanne docteur Sali Bakary kanko wonno koɗo meɗen hannde mo yewtidi e Ibrahima Timmi Ba ko fawi e majireji toon to leydi Tchad. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen alalbare hannden nogay e jeegom lewru sappo ɓordu e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e ɗiɗi gonno to leydi Soudan yimɓe uddinaji jalti talatare kegen majeɗe ley galluji kewɗe e leydi ndi hollude fa hana jiiɗa konunke ardo o leydi Soudan ɓe maji ɓe noddi konun koɓe koota e leyda koɗe mum en civil en totte laamu ko kegen ko du goto e majjitoɓe warama hen hiɓɓini waraɓe e ley hitande e majireji yimɓe temedere e sappo e jeenayon to leydi Burkina Faso hankasen inɗe jagorɓe heyɓe e gouvernement kesso o leydi ndi andama inde mabɓe foof nantinama jamma hankide suuditele mawdu o Burkina Faso ɓe jagorɓe noon nogay e taton tawtude horejo jagor leydi ndi e rewɓe joyon e konu koɓe taton ana tawa e o gouvernement kesso tedduɓe on jarama e heɗegol moɗon enen janggo e kabaruji goɗɗi dow RFI.